Jams Ali ala Kongol, Kongol, Ali ala Kongol, now Pengol. Jom kira in men jungo, Jom kira in men jungo. Najidir mami ni pendong sadam, sadi wat begi dem wanjada. Min kawelam, mi febil na jom mi wonti pele. Asar si kam fidel berne, sar serbadom gai. Najidir mami ni pendong sadam, sadi wat begi dem wanjada. Min kawelam, mi febil na jom mi wonti pele. Asar si kam fidel berne, sar serbadom gai. Emi jibi ma wadi waktu a febil. Kosabi dum giram tami wairi mai akilla mo jibi ay mi danta ko jo mi joji kewi nyamde osimada giramde metti way mi sedati ma. Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe lawɗoɓe Fuladu TV min calmina min jetti on ɗum noon musidɓe hannde minen ɗo leydi Gambia plus précisement mbiyen ɗum Dembandi non musidɓe minen ɗo gari tawede oɗo programme Mahamadou Sabally e Fatoumata Diamanka ɗo hannde Dembandi musidɓe ha machallah programme o démarri ɗum noon ha yesso seeɗa ma woda ko Fuladu TV addane noon inchallah ko weeli noon ko ɓe mbira ko restez connecté sur YouTube tappon Fuladu TV maɗo partagé maɗo abonné maɗo aimé. Min ko Aminata Sabally ala no jiirumi programme o si wona weeli Fuladu TV ari weltare waɗi golle mbaɗi eyyi min komi woni Aminata Sabally komi woni gorgol o aɗa andi noon gorgol ko darde tamde mana dari e nder suudu eyyi programme o no jiirumi mbo so wona weeli eyyi miɗo ñaago Allah kala garɗo ɗo ari e jaam ya rutto e jaam miɗo duwano cukale ɗiɗo e ɓe ndendindinɓe en ɗo dewgal mumen han ya Allah e nulaɗo mum ya Allah wahe dewgal e barke Allah okkita ɓe jiidi waɗani barke ya ɓe juddu duuɓi Allah waɗana minen kawral ha ko taw kawral tabingal ya barke Allah. Fuladu TV wona hengol min puɗɗodiri e moɗon sa yi hunde waɗi wattiya aɗa andi ko ɗi moƴƴi ko ɗum addi eyyi golle mon ɗe moƴƴi ɗe peewi eyyi nde beltani on no feewi jogay. Daje. Hey. Wala men. Gare ba. Ya, bilang. Teleponnya mana? Ada bawa, teleponnya ada bawa. Yang bawa sini. Bate bawa, dengar sini, yang bawa sini.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Acha kila mmoja mtoa sahihi. Acha bora kila mmoja sahihi. Acha ngeka kila mmoja. Acha. Kila mmoja Now,